longere wotere ene ɓura walde noon. Windande men jamma hande ka ko ni sifori. Ena waɗa sahaji e nder gurdam jiya hen gondigu welgu, ɓernde ma welto hen bange keddiɗo o nde wonay huɓɓude ngam andude no gurduɗa. Gite joga gondi ɓernde dogay hanki. Miijo wiya somi andino, gite dogay ɓesgu, ɓernde awa njurum. Ko sukara e kaata nandi baati, kono to ɗemgal eɗe certi no feewi. Ko noon gurdameje mbaati. To bange dewgal, so ala ko heddi so wona min ko ɓesgam tan ƴewmi, ɗam gurdam e kaata nandi. Joom suudu ma ko pasoma, woto fasno ɓernde makko, pecca gurdam ma walla gurdam makko. Yo jam waal to fasniɓe fasiraɓe mumen mbaali. Amin. Lamtoro Sall, Abdou Togosel. Ɗum noon en calmini kala mo ganduɗa ganduɗo feere gurdam e teddungal mum. Yo jam walto waali.